Ora flow when I flow came a varvata. Ora rap when I rap came a varvata. They go, I had my head at the fungo. You before the Logoma, ala bedo mujungo. To recall, so Tabico Camping, but that idol. One upon a word, knee had my fight, no one did me. I did do what I drink on, no one do me. Got a consider the one this up was on the head, and he connect the work of phone, and he takes some more, didn't he, flipped the from me, yeah. Just my microphone, my guinea ball, you let your man. My microphone, my take it ball, you let your man. Just my sound, be my tech boy, you next to you. Just my big boy, my tag, you never die. So my job, the good hip hop is never die. Punch a line, I go to my boy, he's never die. Or the flow, when I flow, came a valvata. Or the rap, when I rap, came a valvata. I can't never me, rap never me. If they carry my air, then they pond on me. Then to general, aka like the mic. People from my tail, you my geese, boy, all eyes on me, gis a guma. When the MC boom, my duck rap, take a guma. When the sound boom, I'm on a jumble. Love to take my taggy, put my fuck my daddy goes. And the rap will heavy like sock with the drop to money. Just my microphone, my guinea ball, you let your man. My microphone, my Ilabe on calminama on jurama on jarnama kadi on manama bismillah et programme mon hip hop story bandirabe segilabe cette édition est spécialement dédiée à un homme Gorko Dalido gorko kabanido leñol jinno leñol mbaddo feere ha hande sugabe men cuusi ha enen fof cuuɗen bandiraɓe sehilaɓe sen kaali hip hop en mbawa wasde haaldemo Simo c'est une vraie légende vivante bandiraɓe sehilaɓe o haɓima hanki o haɗama nadde e baafe o filmi baafe walla o rewi e pallanteje hip hop hande ne weeɗi kono hanki wana noon wano ɗum tagi ko weltare mawɗe bandiraɓe sehilaɓe o wiyete ko Mody Ndiaye ɓurɗo andede e inde Paco Leñol holko woni dow mum holko waɗi holko woni e dow mum hol fandare mago bandiraɓe sehilaɓe c'est notre dossier du jour, c'est tout de suite, c'est maintenant, c'est sur Africa Digital Concept et c'est Hip Hop Story. Punch a line, I go to my boy, he's never die. Or the flow, when I flow, came a valvata. Or the rap, when I rap, came a valvata. They go, I had my head at the fungo. You before the Logoma, ala bedo mujungo. Bandirabe et sehilaɓe, cette première partie, nam demen paykwe hanki Paco. To jibina, to mawni, to jangi, ko jangi, et holko tagim nad et hip hop. C'est maintenant. Assalamu alaikum, salam alaikum. Bitim ko Pape Mody Ndiaye, budulolu de général Paco Leñol, hata falay jingol sublikas lawal, tigri, artiste rappeur, pular. Cagal na njutumi Allah, badiyet nenam e babam tigri gi, donc, won ko be mbaɗayam ko ganduɗa hoore ma hande alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum ko jooɓari am woni nedinde hoore muɗum ɓe gandini kam dinam ɓe gandini kam mawɗo hormade mawɗo ittande gueɗal mawɗo ittande gueɗal ni neɗɗo ganduɗa hoore ma est ce que a faami de neɗɗo bawɗo wonde foof donc voilà wasi yawade neɗɗo donc ɗum nene am e liskinade almudagal nene am ɗum ko mbeɗa andi ɗum ko yettere Allah nelaɗo ɗum par ce que ɗum ɗo kam mbeɗa sikki ko qualité ji ɗi ganduɗa hoore ma so woni en neɗɗo ene hisnuma e ko heewi tigui rigui ene junno hay balɗe ha donc voilà mais kam e côté goɗɗo mbeɗa andi carrément komi neɗɗo ñaɗɗo bon ko ñaɗɗo noon mi yiiɗa yaware eyyi mi yiiɗa yaware ko ɗum woni affaire nde hewɓe no mbi eyyi kanko mo ñaaɗiɗi nafuɗum haydara c'est juste en fait mi yiiɗa yaware te kadi mi yiiɗa neɗɗo jawtoɗo neɗɗo hono muɗum bon to jangde to kadmi ko collège donc voilà no jaami ha keɓmi brevet ko toon ko wiyete ko tan hoddu ndu ɗo hoɗanno hoɗi ha
haɗo welanɗo tan a faami de ko wiyete ko lebol ngol taƴi donc ko ɗon kanmi ko collège comme no mbirumi ni aussi haɗimi taccude ko événement ji 89 bonni jangdam min e banda men tigi rigi donc voilà on saha jogina une chance tan ko lumbinaɓe walla taccinaɓe pana banggue Sénégal continue jangdelu men minen heddinoɓe Mauritanie ɓe walla heddinoɓe Nouakchott ɓe minen foof jangde men boni mais ha joni ko yettere Allah nelaɗo muɗum Allah uddata damal uddu falantere caggal neɓe mbaɗi min freiné on banggue donc voilà min kadi ndewi e palanteje hayso tawi min dañani rewde e dami tiri souvenir ujam 89 événement ji ɗi so wona ko wiyete ko tan des fois ɓe mbiya hen sahaji aɗa yiya hunde cikkama taw ko koyɗol donc voilà nden komi cukalel ni mais hunde no hulɓini par ce que Allah ne andi ko waɗata ko par ce que nden so tawino ko hono joni wonno no technologie o waɗiri avancé ni réseaux sociaux ji ɗi e ɗi nafuji no hulɓini mbeɗa andi nden moƴƴani quoi tu vois nden ko aduna e hoore muɗum dillat ko aduna jiboto par ce que ala ko waɗaka nden ala ko waɗaka façon wargo fo waɗama façon lepte fo leptama façon famille humiliation ɗi nafuji no hulɓini dal on souvenir mbeɗa wawi wiide nene hooram hami maayi kadi aussi mi yejjitta ɗum kemi ko wiide nde yitere tawnode bonande ha joni nde fertinde muɓani donc voilà ɗe gonɗi cimtannode ha joni nden mbaɗi beeli e korani donc voilà min koye ɓen yimɓe jeeyaɓe yiɗe art donc kala gandunoɗo mi aussi ne andi ko kañum ko neɗɗo voilà art no welimi quoi tu vois donc 89 wonno événement 90 91 92 93 jami mbaɗimi formation to centre budgétaire de CFPP donc voilà mbaɗimi décroché diplôme 94 mbeɗa fonno yaade caggal leydi pour continuer di jangde nde donc voilà affaire ingénieur gal bâtiment affaire donc voilà entrepreneuriat e ɗin affaire finalement bon Mauritanie moy lolu parce que affaire événement kati hunde no wulno ɓe jaɓɓi min ɓe kadi min ɓennude kadi donc woni hankadi jaami ƴewode liggey ko nden dañmi liggade ONG goto no wiye ADRA M andani ko almaji jeyno ɗum ɓe mbaɗanno ɓe mahno école aji e nder guure ɗe ɗi fafudu ko nden dañmi wadde découvrir ko en Saaru Ndogen Lopelen ɗin affuji tu vois donc voilà Bogen beaucoup de villages donc voilà dañmi kam wonde hen mbeɗa jaggi hen donc voilà pour suurde hen hooram e wallude hen jinnaɓe ɓe wiide rap kam ko ɓurimi tan nadde hen tu vois c'est juste bon mbeɗa wayde ko haare yaɓɓede nde yawede nde ɗi nafuuji donc voilà awa habtade ala doole ala kabirde ɗi nafuuji peut être que aɗa jogui message uji ɗi ganduɗa hoore ma so tawi e ɗin message uji ɗum wawi wontandema wawi wadde wontude wawi lomtade ko wayno kabirde donc voilà te kadi ko ɗum mi yi on saaha ni bon mbeɗa wawi wiide machallah par ce que hayso tawi min mbaɗani haare doole e ɗin afruji mais woni ko wiyete ko haare hakkille psychologique e ɗin afruji machallah te hunde nde ɓenni par ce que ça dérangé kamɓe kamɓe goni waɗoɓe ko minen goni haaloɓe donc voilà ça dérangé donc voilà on était là nagam men kaasa min kirjinima fammi no cuusno bandiraɓe ɓe aussi wiideɓe carrément que voilà quoi ayi ñawande nde sellani quoi woto jiiye cicatrice o bon mbiyon selli sellani bon jawando ha joni nder est ce que a faami de bon sellani quoi yo yimɓeɓe gandu ɗum eyyi woto jejjiten ɗum par ce que sen jejjiti ɗum tan en dañta ko cimtanɗen ɓiɓɓe men aroɓe donc ɓiɓɓen aroɓe kadi est ce que a famin poti simtinede ɗum ɓe mbawa famde ɓe ganda tigui rigui faami injustice gonnoɗo o en gonnoɗo o bomba retardement ɓe gaddane noon donc voilà kamɓene après ɓe dañi kamɓene ɓe dardi ɓe dañi ɓe dinturi ɓe dañi ɓe captori quoi min kam c'est comme ça que ko ɗum wanno surtout ay naatmi hen hankkadi ha hunde nde
wonti chronique quoi choix narmi en donc mi yaltu donc hankali rap jeyama ko wite ko gurdamam naate jijamam quoi. Boy, still rap mbadamio min no puɗɗotomi wadde rap bon comme tout le monde hein, parce que minen nden surtout underground côté bon minen ko ego tripo e hoore muɗum wonno mais aussi ay bon no min jeeha ha nder min puɗɗi hankkadi ko wiide nadde ko wayno afami wadde rap révolution donc voilà ay cri du cœur o woni bojji ɓerde ɗe hankkadi puɗɗi woni donc voilà ko mbiyannomi naani ko ay haalde metti mum quoi donc voilà mais kadi allah no waɗa aduna ne yaha bon dañmi yiyande wonde wiide aussi mbel waɗa rap ngendi donc rap ngendi wona haydara c'est juste so wiyama ngendi ngendi ene gandi ko iwdi ngendi ko asli donc voilà neɗɗo foof ene jogui ngendi ay ngendi muɗum donc mbimi mbaɗam ko ngendi rap fuutankagal rap iwdam rap aslam to tan rabam jatarabam gummi to eni donc voilà mi ƴetta nden ɗon tiitonde ay woni ngendi o e hoore muɗum lande haalpulaar kewi wiide ko ngendi ɓuri ngowande ay yimɓeɓe déjà no waɗi ko laabi waɗi geɗe ɗiɗi waɗi ngendi waɗi ngowande eɗen gandi ko kañum woni teeru ngendi woni to ene a famide to dawɗen to donc mbimi pakole ñol min ɓe waɗa ngendi donc ngendi yanki o noon ko nationaliste donc voilà ko on affaire won ɗon tigui rigui te aussi yimɓeɓe poti hen wattude hakkille no fewi par ce que neɗɗo o wawa o fotani yaade sans identité o fotani yaade sans carte d'identité donc voilà il faut ko gadda ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko an tawa jiggaki bon ko firti pakole ñol ko lalpa aw ciao o fofo donc voilà won ko firata alkulal pa ko pelido woni pewo aw ko gardiɗo sew pular ko cia cuusɗo o ko oronowo leñol pelliɗo ardade cuusɗo oronowo leñol mum donc ne waɗi kadi bon en fait signification goɗɗo wala mbiyan ene mbawi ɗum nawde to sa nayi ɗum to français ne rokkuma goɗɗum donc aɗa wawi wiide le p mbiya partisan aw africaniste sew mbiya communicateur o mbiya omniprésent voilà woni pako leydi bon holko tagimi rabde pular ko tagimi rabde pular komi pullo donc voilà neɗɗo fof mbiɗa sikki to ɓurɗa fewnitade ɗo mbiɗa sikki ko ɗon tan mbawata joɗade donc voilà so mbi hande mbeɗa rap wolof hay so tawi mbeɗa wawi wolof donc voilà ay mi jiggima so tawi mbeɗa rap français mi jiggima donc yoɓe heddo to ganduɗa hoorema surtout e haare mo gonmi domu o ay moni foof actuellement ko wiyete ko moni foof haɓanto tan ko bangi mum ko kemi ko wiide leydi fof gonti mbiruji ni cippire men natti gajare ko haare polade fo waɗe donc wala yimɓeɓe gandu ɗum tigui rigui leydi fof hankkadi gonti mbiruji donc saɗa gemban leñol ma min kam ko ɗum ɓuurmi famde ko bon idole am noon bon mbiɗa yeehi idolaji noon par ce que ɓurɗomi wadde influencé quand même vraiment ko rasta donc woni Bob Marley tigui rigui mi ɓooyi yiddemo wanno suivre afami ces documentaire ƴewde tigui rigui est ce que a faami parcours uji makko to rewi ɗin Afrique ko waɗanno ça m'a intéressé donc voilà il y a Blondie aussi Baba Mal kati donc voilà m'a beaucoup inspiré donc voilà il fait partie. Bandiraɓe sehilaɓe après cette première partie Npayi et deuxième partie men woni pakoleñol naati et hip hop. Pakoleñol felliri haɓanade leñol en passant par cet art qui est le hip hop. Hol tampere mo dañi hen, hol tampere mo yi hen, hol belemma o yi hen kadi hen jeeya bandiraɓe sehilaɓe. Bandiraɓe sehilaɓe holno pakoleñol yiri hip hop hanki holno yiri kadi hip hop hande. Bandiraɓe sehilaɓe pakoleñol la légende c'est maintenant la deuxième partie.
bon rap hanki ko wite ko tout début difficile départ o musi tigiri donc rap hanki rap hande ne sirtu wala hagotu parce que rap hanki ko fuddode wono te fuddonde haydar alano studio ji ngalano ko wite ko hande réseaux sociaux ji internet o nangami dina fruji dum fof alano hanki mber wawi wiide golle do ko ñibbere wonno mais hande machallah bon ɓe goloto koye foyre donc ene serti ko tampere hanki ɓeɗa sikki kañum addi hande foftere hande quoi donc ñagoɗen Allah tan ko wiyete ko jokkiddi wadde e famille yettinde fandare nde voilà donc voilà wadde accomplir woni mission e hoore muɗum puɗɗorimi ko ngamri avant ko mbeɗa waɗa rap les années 90, 92, 93, 14 in Afrique fof. Bon, then you know groupe goton we Nasty Boys, donc voilà, on était 4. Then kati donc voilà, then Biobi, je me rappelle très bien, Biobi comme le groupe mabé. Et bien les Golden Boys, donc voilà. Then concours à nous badano et der quartier d'Ina Afrique der led 96 après finalement une partie rap quoi. Bon, en fait, souvenir beaucoup de marquer mes histoires, bon, football dans hip-hop et d'Ina Frouge avec le groupe Positif Legnol Man. Mais bien, mais que jour nous même badat rapporté concours SOS pérédicateur, ou bien World Vision, donc voilà. On souvenir vraiment, que souvenir n'a pas que du d'un gandam dit, donc voilà, tembelandi. Sendal min tan ko mayde ok mauvais souvenir mon gourdume groupe Positif Legnol Man mauvais souvenir ko jour me bengari kambe tarbe on était 4 pour annoncer de mi kambe be mbawa hankadi continue ke be woppo be musique quoi donc voilà donc un jour kañum vraiment ne jeeya e ñalawmaji ɗi ganduɗa hoore ma momi yejjitta e aduna tigui rigui par ce que déjà yimɓeɓe gurdunoɗa on puɗɗima wadde carrière tu vois yaha nder jomumen goppuma an goto e yewende ma donc voilà donc je suis obligé de retourner à zéro donc voilà bon premier concert mo Positif Legnol Man waɗi pour CCF, oh, pardon. C'était en 99, Centre culturel français Mauritanie. Machallah, tenden aussi ko rêve kala rappeur on saha parce que y a des CCF on dañi ton contrat dina fuji ko so tawi manam a wona on artiste qualifié ou le dina fuji koolaɗo ene dina fuuji a dañata ɗum donc voilà minen 99 alhamdulillah rabbil alamin mbiɗa jogui contrat o ha joni contrat o somi jiimi hen tan mi jallat quoi contrat o ko 10 000 uguie o non 10 000 uguie o 20 000 francs donc hande contrat on yaha ha 200 et quelques mille bon guruɗu min mbaɗi machallah parce que déjà tan min mbiyami ko hakkude Mauritanie et Sénégal tan ɗeɗo guri ɗiɗi par exemple presque ala to min natani te kadi ko wiyete ko limore fof fuɗɗoto koye goho waɗma wiide aɗa weeya aɗa yaha nokkuji golli il faut d'abord assira to gonɗa ɗo ni ay ɗiggina ɗum ha ɗigga voilà parce que hay jangdini ɗum noon sikki a finata tan ɓe aɗa tawore yaha université donc voilà il faut ko ndewa to poɗɗa rewde ɗo ko nden ni jangde nde ƴere hakkille ma ko nden jangde nde ko nden jiita nafoore muɗum quoi donc voilà ko étape te Allah so yiɗima aussi ko rewnatma koye étape uji donc voilà ɓiɗo kadi tourné Afrique centrale mbaɗi guri kewɗe machallah e to banggue Europe bon mbeɗa wawi wiide so tawi ko le groupe banggue Europe contrat ji ha wayno leydi min dañi ɗum franchement mais ko wiyete ko tan wonko ganduɗa hoore ma neɗɗo wawa haalde
bon a dajat tan mi haalni ɗum naane ko bonnanaamen wayno leydi wa ko ɓoyno bonnede mbiɗa sikki ko dañmi e contrat ji caggal leydi naalanki dañani ɗum quoi franchement ɗum ko mbiɗa jogini ɗum dalilu donc voilà parce que déjà fof nan ɗo ene mbiɗemi jogui ko sakkiti ko Abdou kañum yano Zénith donc min Abdou fonno wonde affaire nde yaade noon kanko yeehi bon donc voilà caggal ɗum dañin ɗo laaɓi Nice famille avec SOS Racisme 06 donc voilà ha wayno leydi mais ko wiyete ko tan neɗɗo kam ko gonda e dow mum ko wat ɗum tan te aussi ganda aussi fof ko Allah donc ko hadma kadi aɗa foti hen yettudemo donc voilà ganda peut être wonko haɗirma ɗum bandiraɓe sehilaɓe 2003 nanda so ɗon ciftorɓe ene sirini oɗon ciftori ɗum premier clip de l'histoire du clip et du hip-hop Pulaar ko Paco Leñol yaltini ɗum woni morceau Guiɗo Leñol sur RTS1 à l'époque nden ko RTS tan nguri jogade doole plus africable heno wonno bandiraɓe sehilaɓe. Je vous propose de retrouver tout de suite ce clip, ce premier clip de l'histoire du hip-hop Pulaar par Paco Leñol. C'était en 2003 et c'est Guiɗo Leñol. C'est maintenant. Yeah, Leñol men ari e nder saare fulɓe gummoɗe dow hitande ujunaji ɗiɗi tati Abdou Camara Moussow Paco Leñol min gari min gaddori jaw fulɓe gummoɗe dow ayo Leñol ati ibareji koyɗumen ayo Babule kam no natrima eso so bulaɓe denka kaso so betne kam leeso betton yeeso so mi fiiso mi hiiso walla mi beeso ji plus endiro kami DWG jamaano men ni fitornoɓe becci mboɗi yaalo gacci wona fundi mo yammi felleti nella gallam miiti ko fellata wonnomi itti gonga mi werti so rigandu leñol ritti kamani ko saggi limonango duƴƴe hoore kañum leñol duppu waɗi lewlewol sum leɓol sof kala jaɓol bongol e ngol laawol min pakkomi daro dow gambol men soɗo tittigol mi ƴette ɗimdol mi watti jimol bon fo yiɗan leñol jam leñol yiɗanma jam addu jam denden jam mono jamanu oɗo jamanu koye jeɗɗum ko leñol men bamuskaɓe ɗiɗo gaju MCP MD Paco Leñol Abdou Camara sukaɓe laaɓe juuɗe laaɓe ɓewɗe ayo leñol ati Bandiraɓe sehilaɓe, on arrive maintenant sur notre troisième partie. Sawi Paco Leñol alay sago mbiya caggal Abdou Camara. Ɓe jaaɗi ko heewi, ɓe baddi ko heewi. Joni enen mbawi wiide ni wona tan des artistes, des amis artistes, ko bandiraɓe, c'est aujourd'hui des frères. Comment ils se sont rencontrés, holko ɓe mbaddi, hol fandare mabɓe, c'est notre troisième partie et c'est maintenant. Bon, Abdou Camara, hakkunami Abdou Camara so tawi mbeɗa haala hen mbeɗa jogo hen ko wiyete ko coftal tigui rigui par ce que Abdou ko funeram ko Allah waddi min eɗen ɓe mbiya ɓe Allah waddi ɓuuri ɓe yimɓe mbaddi te kadi ko gonga par ce que so Allah waddi hunde tan en général heewi ko tiddi par ce que ko Allah ko eɗen gandi tigui rigui fenade ala ɗon machallah bon komin gandiniri ñalawma faade hande timmi
duuɓi sappo e jeeɗiɗi te yew meeɗa wonde hakkude amen min meeɗa fiindirde min meeɗa donc voilà mon fof kadi ene respecte goɗɗo mon fof kadi ittani gueɗal goɗɗo tigui rigui donc voilà mon fof amen tu vois ene timmitino goɗɗo donc voilà te ko ɗum mbeɗa sikki ko kañum woni ko ɓurno yorde hen walla ko ɓurno sohlede hen tigui rigui voilà min baddi ko heewi min baddi tourné ji ma on temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi wuuro ala to min jahani ala to min naddani anani fuuta kam mbeɗa wawi wiide ayi ko min gaynu ɗum quoi donc voilà donc on neɗɗo vraiment ñagoto ɗum tan ko juutde balɗe mo juuɗe battane tigui rigui donc voilà te kadi des fois yimɓeɓe ne bakkudina ala fof kalata bon ɓe natti wondude ɓe nangam bon ɗum foof ko noon des fois aɗa jooɗo nan des échos ɗi ganduɗa hono moye lolu quoi aɗa andi ɗum ɗo haalullaji kolci bamɗi quoi mais Abdou c'est mon jumeau donc hande ɓuuri tidde hande ni hakkude men ɓuuri tidde min baddi album aji ɗiɗi hay 3e album garowo woni yiyande tata ɓeer ko minoma ko baddi ɗum album live o donc voilà yimɓeɓe nduwon min tan so tawi on juuli tan onon leñol ngol donde min ɓeydo nangudirde ɓeydo yiɗidirde a faami de donc voilà ko ɗum tan min ñaagui wona goɗɗum yaaci ka ko neɗɗo taw timmani mi jaɓi koye ko Allah tagi fondani neɗɗo ni ya taw sellani ɓiɗine jibine taw timmani ene waɗi ko yowde ko yoɗani ƴeew oɗo moftuɗo gawri mum e nder fawru mum nde joɗene ndaar mbarɗo wowru mum balɗe ɗiɗi unani kirtiɗo nde leɗitinani hoddiɓe no goye ñamani wonde juulɗo fawaki crus a joyde makka yaade juma ɗum sa sikki ɗum juma ɓumtotako yimɓe kono ko Allah heccuma darde miñe mawnen hakka pota huɗa mbaɗa rokka jule gaye gelode ha sagoje makka ɓaara nene ma e bamma dokka bamum sukuma biye makka laaɓi ko mbuɗe jiide leñol so metto cowima jibinde ko tingol ɓe haaɓe dewgal ene poɗono ceergal saabu joom galle ala dimago natti saabu Allah ala ko galloten mala so ari o bisme o ɓo sew ɓuuce so fayoɗo duse so basɗo ari galle fo suno hunde hersino daɗi paloɓe tummino yuno mbimi dañal ko fondu ladde wawata bon parcours Paco Leñol wala parcours Paco Leñol Abdou Camara wala donc fala ko parcours juuɗo ala to haaɗi tigui rigui donc voilà donc waɗa ko heewi mais min mbiyami min mon seul regret hande ko nimsitanmi woni surtout pourquoi min ngala archive uji ɗi ɗon quoi tu vois bon mbeɗa joguino won archive uji ɗi ganduɗa hoorema mbeɗa joguino archive uji a heewi disdure am disdure on ɗon Allah waɗi disdure sumi quoi mais to rewa ɗon heewi ko wiyete ko to rewa ɗon heewi par ce que je me rappelle bien won programme goto momin gagnino Diboli Mali seedantagal ngal len ɗo woni diplôme woni bon seedantagal quoi donc min keeɓi toon wonan min raaya mawɗo ko tigui rigui te ɗum ɗon foof ko affaire uji ɗi ganduɗa hoorema poɗɗo hollirede ande tigui rigui hunde nde haaɗani Dakar walla Nouakchott walla Fouta e ɗin affaire uji donc voilà yaltiɗo foof ala ko waɗaka concert aji so tawi ko concert aji mbaɗama so tawi ko tourné ji gasata so tawi ko festival uji façon festival foof min invitama hen so tawi ko yirlade est ce que fami de yaade nokkuji goɗɗi donc voilà alhamdulillah rabbil alamin wonko waɗa ko heewi te kadi leñol ngol kadi machallah rutti min mbeɗa wawi wiide teɗugal par ce que min gadi nomede ambassadeur uji ko Nouadhibou woni fedde Bawol Tijani an fedde mawde tigui rigui donc voilà fedde kadi mo aduna heftini min baddi hen duuɓi donc ha ɗo ni presque peut être mataw ko programme uji mbayri toon mais ha joni machallah ɗum nen hakkude men ko ɓoyani ko Libreville aussi Gabon won tourné am Afrique centrale fedde Fouta Libreville ɓe mbaɗi mi nommé ambassadeur kadi seedantagal ngal nen ɗo donc ɗum foof ko yettere Allah nelaɗo muɗum mbeɗa wawno
wonde nalankagal ha ɗo to kaldeten ɗo taw yimɓeɓe jiyanimi taw ko mbaɗami ko kadi est ce que a faami de yahani hay nokku mais alhamdulillah so jimi ɓeydima tinnade ɓeydima ñibde koyɗe ɓeydima darade tan ko andude tigui rigui ko leñol ngol ne wattema hakkille donc voilà minnene kadi mi ruttaɓe ngal ɗon teddugal ɓe mbawa kadi ɓeydade jogade hoolare tigui rigui donc le combat continue. Bon, projet featuring, d'accord. Bon, mingam rêve franchement. Adende ndesan des icônes de légendes di nganda horema surtout enen jiɗi waddude mabɓe souvenir uji Baba Mal, d'accord, Seylam fofom, donc voilà. Mimedi mo propose dumni parce que on projet koy min heddi bidi waddude Ousmane Hamad Diop, yeah, Ousmane Hamad Diop, bidi waddude Sid Baylel Cham, bidi waddude Abou Djouba, pourquoi pas, yeah, parce que ben yimɓe waddude mabɓe mbeɗa sikki ko chance quoi déjà. Et aussi mbeɗa yiɗi mbeɗa miiji aussi waddude new génération, pourquoi pas wadde on album ganduɗa hoorema taw album o fof ko featuring ɓolo yaw sukaɓe ɓe par exemple génération kesso mun fof wadde morceau, donc voilà ɗum kam nene hooram franchement, ouais. Yeah. Commune ma badam. Le 28 octobre, Inch'Allah Rabbi, ici à Sorano et Salangay. J'espère bien que ce sera avec la 2STV, l'anniversaire de Paco Legnol. Voilà ton micro. Njidda ku ñiglu demi non mi nani. Paco. Bimi njidda ku ñiglu demi mi non mi wona gidi ko mi kawma. Ko adi fof. Jirime ko poɓu non. Bene duo, bene ñako, bene duo, bene ñako. Seko. Hey, bene ñako. Ono mi yanonde. So tawi non ɗon cuude julmal domi kala ɗon ɗo. Welli kewɗe baaɗi goppi cate Allah. Saɗa
aɗa dogira tuuba mawba ñoro ɗakkude mairie ñeefata goro baali bemɗi jaata ƴaro Allah tulɗo wata jam fort yo yurmo ya fort ko jiɗanɗa hoore ma wata añan bandi yo fort jaɓɓal bongal ya talo fort ɓalejo kuuse sene may ho fort laaɓal ɓernde ko ɗum yuɓɓirto darde haɗɗiri juulu jaabe fof ko ɓernde so laaɓani juulu ma sellani ko diggal ko muñal ko ndigal ko kumal julde ko joom jurum ɓerde mum ɓawlata kurum joom hurum biye waɗe yaafo mi halata mbeɗa joofo ko kalami ko tintorgal serani kada feefo an tawɗo laafo mbiɗa ka julɗo ƴettu yeru e nelaɗo jankaniɗo kondi woni malaɗo jiida e cohɗo suudu mum gaɗɗo fo wiyami alaɗo ko golle malki saɗo pewnaɗo pusato so yimɓeɓe ganda allena andi moƴe bandi julɗude waare no waaja nde sar taw jugo ko ɓernde yaare ka julɗo ɓeddin kormoɗa guurɗo tinno bismoɗa garɗo ko goto so hoti ko kalto so golle ma nder galle ma kalam ko a liggi aɗa dukko aɗa dukkito ɓe julo sellani aɗa dukko aɗa dukkito ɓe ɓende laabani bandiraɓe e sehilaɓe pakoleñol ko gandaɗo pakoleñol ko keftinaɗo caaɓiɗo hande sukaɓe ha cuusi keftinaɗo to nalankoɓe no mahuni korsinaɗo to yiɗɗe nalankangal mako bandiraɓe sehilaɓe. Sur cette partie, je vous propose de retrouver le témoignage de ces artistes et de ces fans. C'est maintenant et c'est sur Africa Digital Concept. Yo, salam alaikum tout le monde. Ko Hamme Alpha, de Roi Hems, mon groupe Force Tranquille. Bon, ko pour min hande ko opportunité mawɗo, ko plaisir mawɗo aussi wonde ɗo pour wadde un témoignage sur mon grand frère, Paco Leñol. Bon,